ɗum noon eɗen gandi eɗen ɗo e Tiggere Siré eɗen gandi ko kaw men sehil men mo ganduɗa ko Amadou Sow en gandi hanki woni alarba ko hanki tigui takkusano rutte joomi ko eɗen gandi ko hande tigui woni wirwirde nde ko neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo daraninoɗo Tiggere Siré gandunoɗo kon Tiggere Siré kadi daraniɗo école aji darani jamaji jardeni kala ɓamtare e wuuro ngo ko on tigui woni mo mbasɗen hande joni joni o ɗum noon mbaɗandi haala ka hewata en ƴeftat tan image uji seeɗa no fotiri foof kadi wooda kadi ɓe ƴeftuɗen settantagal mumen faade gorko duttiɗo joomum hande o mo ganduɗa ko gorko jokkannoɗo enɗam ha ɗo yeehi ɗo kadi ne jokka enɗam ko ɗum woni alhaali meɗen Allah addi en ɗo henne ko goɗɗum adduno en ɗo kono Allah wi kadi alay saago kadi ma tawtoroɗen ko woni ɗo hande ko ɗum noon ñagotoɗen Allah tan nde Allah yurmotomo yaafomo wadde mo e mayɓe julɓe kala ɗum ko o wi maajo noon ko basal o wi ko suno o wi kono oɗo ñalawma hande o wi ko yiya ɗo ko oɗo jamanu ɗeɗo hilfaɓe diine hawruɓe ɗo e ko haala hen ko o wi ko woni seede mum wiyama ko jokko enɗam o wi o taƴira ko ɗo jokkoyanno enɗam o wi ɗum ɗon tan yoni o wi kaari ɗo ko o min mbiya ɗumen Allah jarama on jarama o wi haala ka haaluteno ko gasi o wi fofof en yonani hilfaɓe diine ɓe o wi kunnelnaɓe foof neldi on duwaw a jarama o wi principal Camara kanko o jooɗo kankon koye duwanteɓe o jeeya enen Tiggere naaɓe eko taari Tiggere enen fof ken duwanteɓe ceerno Ali Daraɓe kanko woni mawɗo men kanko e ceerno Ahmadou Aw en onon kankone o daldaɓe ɓe jaɓa duwaw o foftoyo kanko o arte kadi o yurnito o ƴeewa alhaali on yaari wonno kanko woni jaatigi kamɓe koɓe jaatigi hoɓɓe ɓe kono jaatigi wuuro ngo ko ceerno Ali Daraɓe noon ɓe mbaddata neɗɗo so woni koɗama a woni jaatigi saaha foof a artat jurnitoɗamo ɓe mbadda noon ceerno Mahamoudou en tonguitiɓe en jaafimamaɓe arwaye assalamu aleykum Amadou Sow tankiɗo ɗum ko kawam koɓe nen jiɗima kam minen kam presque ko kanko woni fofamen ko faate galle o ko faate jangde amen ko faate yaaduji amen ko faate kadi kala ko jokkere enen ko faate amen ko faate wuuro ngo fof kanko jogui ko banggal juma banggal association ngaji banggal école aji kala ko faate wuuro banggal kayne probléme uji gonɗi wuuro kala to daraki hen ala lahata ko kanko foof waɗata foof kanko rendinde kanko noddata yimɓe kanko wiyata mbaɗen ɗum ɗo mbaɗen ɗum ɗo ha guurɗe foof kawre Tiggere Siré yiyede guure diwan o foof ɗo hande ala mo settata ko ɗum yimɓe fof mbi ko jokko en tene kadi ko jokko en ɗum woni woodi eyyi min ñaago noon yon wonmo en jaafomo kadi Allah yurmo yaafomo kadi amin amin ɗum noon Abou Kaly Sadji salminima ñagatma moƴƴere Allah kadi eɗen gandi hande gonɗen ɗo koye sunare bandi men sehil men kadi ko sehil ma no feewi yinnode tan beddoɗa mbarandi konngol ngol weeɓani kono weddade tan bandiraɓe Pindi TV ha anda holko kewi hande Tiggere hayso ko konngol gotol kon so wona ustare mawɗi hande Tiggere wondi ɗo hen ha rudi ko neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko Tiggere naɓe jiguiri ƴe jaati yen ayi galloɗo e hewde yimɓe galloɗo e hewde jamanu tawi tan ko basal haade koye mayde e Tiggere naɓe mbasi hande oɗo Amadou Tamsir Mamadou Goudiri mbino yo Allah yurmo yafomo Allah haala ɗum aljanna e leydi amma Allah haarande wuure a wawa gaynude Abou Diop min calminima noon e dow inde Tiggere naɓe foof min nelduma duwaw min ñagoma duwaw yo Allah hokku en kadi oɗo jaaɗo golwol o dañiɗo enen yo Allah hokku en waade noon yo Allah hokku en ɓuural darade darde Amadou Sow dari nde
seydi Diop Allah jarama a jarama ɗum noon Allah jarama a jarama eɗen gandi Amadou Sow ko darannoɗo tiggere kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kala kone ɓamtare tiggere omo jungo makko ne hen eɗen gandi kadi ko neɗɗo tiɗɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa yawanani hay goto hay hanki ɗo yeehi ɗo eɗen gandi koye jokkere enɗam o yahatno ɗum noon en duwanima bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV fof en duwanima kadi bandiraɓe ɓesgu tiggere eko taari tiggere e boyinaji eɗen gandi Amadou Sow ko Amadou Sow aduno kala sen tawi eɗen limta guure hande eɗen gandi ko ari ɗo ko en gaynata ɗum ñagotoɗen Allah tan yo Allah yurmomo yaafomo yafdomo e mayɓe julɓe kala yo moƴƴere makko kadi tawmo toon ɗum noon Allah jarama a jarama Seydou Sall principal uji fof ngari ɗo eɓe jettina duwaw mabɓe bandiraɓe o wi hankkadi o wi seremɓe ɓe ceerno Ahmadou Aw en o wi onon kam min jafata ko on onon kam on jaata ceerno Mahamoudou Sarif e Sarif Mami eɓe gardi ɓeɗon yoɓe cakkit duwaw min jaafo on o wi kamɓe goni jungo ceerno kamɓe goni koyngal ceerno kamɓe goni koyngal ceerno e ɗemgal muɗum fofof kanko fofirte kamɓe tonguite ceerno Ahmadou Aw en e julɓe heddiɓe kala mo alda e ngantu bisimilla muɗum galle ko galle mum wuro ko wuro muɗum kala ɗo naati ko nokku mum naati o hoɗande mum naati bisimilla muɗum ceerno Ahmadou en noon onon bisimilla moon onon goni duwanteɓe onon kon jaatigueɓe minen fof wonde e Matam fof diwan Matam fof Amadou Sow mayani min jaggitima no jaggete ko ɗon tan wawi hadde ko Allah noon woni lomtoɗo yo Allah hokku min lomtoɗo Amadou Sow kono weeɓani taw noon hakkude ɗo e tiggere Abou Diop min neldima duwaw min ñaguimama duwaw anne ka neɗɗo Amadou Sow ka neɗɗo Amadou Sow min darima e darde nde daranoɗa Amadou Sow teddungal mbaɗanɗa Amadou Sow e teddungal mbaɗanɗa tiggere fof min jii Amadou Sow no min mbawi yobditmo golwoli mum kono min mbawi haalande ɗum e min mbawi haalde golwoli muɗum kala tikkere wande ɗo kanko darto kala juuran banɗo ɗo ko kanko darto kala ko waɗi ɗo e tiggere ko kanko darto hay ɗeɗo balɗe tan mi nani won cukalel gotel fiino ɗo mawnum o jagge jigum ha nder suudu o ñaagui on masala ya yarlo mi jafoɗani ɗum ɓoyani ñanden yangue galle meɗen kanko dari guila subunu subaka o ha 11 heures oɗo midi hande minen gonti ha tisbar yon min certi ñande alkamis manda ko ñande talata deften tan ko hanko tagui Abou Diop Amadou Sow min mbawa haalde golwoli mum ko maayo manggo ko wona hay maayo manggo ko maayo gueej ala kala bine wawi